yamde jeeɗiɗi silmaji capanɗe nayyi woni Madina Gounass wuro tawango e diwal Kolda diwal Casamance leydi Sénégal. Amadou Barouba tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde koɗo men hannde ko Mamadou Albert Sy o wiyete o ko hertorɗo dawro nambiyen politique o marta e fitinaji teskaɗi ɗo e Dakar lamorde Sénégal kono kadi toon to Ziguinchor worgo leydi ndi ko fewti e ñawore Ousmane Sonko o lundiɗo laamu Sénégal no tuuma dolugol nambiyen yanugol e sohna Adji Sarr debbo ɓoosowo yimɓe ko winda e jaydeji ɗi no wowiri ni jareten hen ko debbo mo Burkina Faso. Rama mi salminima seydi Diallo. Mi salminima Amadou Barouba. Ko ɓuri tengtude ko winda e jaydeji hono ko mbiɗa joni ñawre Ousmane Sonko riwtane na mbiyen dirtinade faɗɗitade fa noga e tati lewru ndu ɗum woni ko jaydeji ɗi ɗu garti e muɗum. tedduɓe ko wona ɗum men gartu e jantore men mawde hande paden ko to Nigeria kalene haala tuundi ko immi e poore ɗum no battini e taridi ɗi kono kadi e gurdam yimɓeɓe o alhaali woni saabu wame ɓeydi battane kadi e fannu cellal ma en jokkodir hen e nultodiraɗo men Nase Youssouf Ousmane. Joni joni ko kabaruji coftal balli. Coftal balli. Rama mi salminima. Mi salminima Amadou Barouba, mi salmini heeɗiɓe. E kabaruji coftal balli hande oɗo subaka alarba paali diɗɗi fijoji final Ligue des Champions andete hande. Non Amadou Barouba kumpa o ana heddi tafon hakkunde Real Madrid e Manchester City ngal diɗal woni keɓowan dande e to dilde Inter Milan e timmal ngal sey keɗoɗen caggal kawral diɗe ɗe hande fuɗɗude yamde 19 ɗum ɗon fuɗɗata Inter Milan kañum ka andi dande muɗum hankinde ɓe kawi AC Milan dow go e ɓolum ɗum du juhay gooto sabu e fijoji paltinoɗi Inter Milan waɗino dande mawde yeeso AC Milan. Amadou Rama Diallo ɗo Afrique Pierre-Emerick Aubameyang ɓiɗɗo Gabon o jaɓi wartude e fiɗande leydi mum. Non ɓi Gabon piɗo to Chelsea o andini kenga e windande fuɗɗude joni Aubameyang fiɗanan Gabon caggal hitande nde o jokolle jaɓuno du na mbiyen humpitino o yalti équipe makko national to Gabon galtol makko fiɗande équipe Panther en rewi e surore du nde horejo leydi Gabon Ali Bongo waɗi taw kanko woni ko ngaɗuɗo kaldal hakkunde makko e fedde e fega foot nde Gabon. Patrice Neve ekito Panther en ɗo no fiɗoɓe e leydi Gabon kañum andinino e balɗe paltiɗe ɗe iɓe gonno e segila taw ko ɓoyata piɗo o wartan ɗum ɗon gonɗi jonin hunde ko hasi naftude du Gabon segilantoɓe joni kawle e kan hitaɗo ujunaaje ɗiɗi e nogay e tati fuɗɗude 16 lewru waru. Rama Diallo ñawore arti e nder coftal balli CAF hokkiti bene gonga dow Rwanda caggal wullitande mabɓe. Non caggande ɗeɗo diɗe ɗiɗi donkodino dow go e fijoji paltiɗi e kan ndeɗo hitande bene hokkama gonga e ko waɗi wullitande sariya fedde CAF goto e fiɗoɓe Rwanda Moire Kevin kanko on o hanano tawdede e fijo ngo Rwanda e bene tawda taw ko e leyɗon o ɗo ana hokkano talki boofe e fijoji paltiɗi talki boofe du ko heɓaka windede talkuru saabu ñawuɗo fijo hakkunde ɗo no bene e Rwanda kanko on yeggitino windude e hono ɗen ɗon boofe. Amadou a jarama no fewi Rama Diallo. Koɗo men hande Sénégal bonondaji mawɗi waɗi eɗe balɗe jawtuɗe ɗo e Dakar lamorde nde e to Ziguinchor yimɓe tatoma yemum ko saabiɗi fitinaji ko ñawre Ousmane Sonko o lundiɗo laamu Sénégal no tuuma dolugol nambiyen yanugol e Adji Sarr debbo ɓoosowo yimɓe. Ousmane Sonko jaɓani tawegol e nde ñawore saabu e biyol makko ardiɓe sariya ɓen nunɗani kisal makko kadi renaka gam teskagol ɗi fitinaji. Ibrahima Timbiba no jaɓɓi Mamadou Albert Sy hertorɗo dawro nambiyen politique keɗoɗen ɓe. Mamadou Sy Albert mi salminima. Mi salminima Ibrahima. Sénégal fitinaji mawɗi waɗi e nder ndi leydi ɗe balɗe faltiɗe ɗo ko saabi ɗum noon ko ñawore Ousmane Sonko e Adji Sarr jingamɓe o lundiɗo laamu o yalti ɓe waddi haare kamɓe e policiɓe wondude e sandarmaɓe Sénégal yimɓe tato o maayi hen ko addi foof ko honno yiruɗa o alhaali. Ko tension politique mawɗo waɗi hanki Ziguinchor Dakar kadi hanki ko waɗi tension ko wayno Bouré Rufisque en walla Pikine en ha Darni Saint-Louis donc tension o waɗi manifestation hakke ko addi ɗum noon ko affaire Ousmane Sonko wi kañum natti hoolade laawol
o yahani tribunal o yoɓrata koye désobéissance o woni yaade ɓe makko ɓe noon fulno ko Ousmane Sonko jagge hanki ɗum waɗi ɓe daari ɓe mbi Ousmane Sonko ɓaari wi yahani hay goto wawa ɗum toon noon addi hara nde wonko soomi hen noon ko wayno troisiéme mandat président Macky Sall o walla Ousmane Sonko wasa jeeyede hen ɗum fof ne addi luural addi fitna ɗum waɗi tension kam nana Sénégal. Wona e ngol laawol ɗo fitinaji fuɗɗi wadde Sénégal caggal ñaawegol Ousmane Sonko holko saabi ɗi fitinaji si Ousmane Sonko noddama e suudu ñaawirdu hiɗen andi ko Adji Sarr tuumimo yanugol e makko doolamo holko saabi yo yimɓe bambamɓe mo yimɓe jingamɓe mo yaltu waɗa fitinaji saloyonde ñaawore laato. eyyi ko adi fof kam yaade ɓe Ousmane Sonko o mbi kañum en Ousmane Sonko ko wonat candidat ko jeeyta e élection présidentielle 2024 kamɓe fof ko ɗum ɓe illiti ɗum ɓe mbi gueɗel ɗimmel ngel kadi ɓe jiiɗa président Macky Sall jeeya e présidentiel garowo o sa ɓeydi hen kadi ɓe kamɓe ne ɓe jiiri procès Adji Sarr Ousmane Sonko ko complot wona Adji Sarr wonde caggal Adji Sarr ko ɓen jiiɗi lorde Ousmane Sonko pour wasa jeeyde e présidentiel o ɗum ɗon fof noon ko ɗum saabi militant uji Pastef tan mbi kañumen to rewa fof Ousmane Sonko wonat candidat e Macky Sall kadi ɓe mbi o fotani jeeyde e élection présidentiel o. Sen ƴetti ɗum Mamadou Sy Albert en andi angal hoolare hino tabiti hande hakkunde ñaawoɓe Sénégal wonɓe hoore saria wondude e jingamɓe Ousmane Sonko holko saabi hoolare ala hakkunde maɓɓe ko honɗum saabi nde hutitare e ɓe yimɓe. wasde hoolade laamu wasde hoolade gardiɗo ɓeydi o wasde hoolade kadi ñaawoɓe ɓe ɗum fof kadi Ousmane Sonko haali ɗum gila duuɓi ɗiɗi ɗum tan no haalata wonde ko président so kañum ko yiɗi fof ɗum ɓe laawol waɗata o yaadani hen ko ɗum noon addi tension o sa ɓeyi ƴeewi kadi ɓe dialogue ala hakkunde laamiɓe ɓe majorité o e opposition ha joni dialogue waɗani. Aba hande ko honno nden hoolare artirta hakkunde Ousmane Sonko jingamɓe Ousmane Sonko wondude e halfinaɓe cuuɗi ñaawirɗi Sénégal. ɗo e Sénégal yimɓe fof nden Sénégal kam ko dialogue ko piiɗo dialogue sax wiyete ko dialogue pouvoir et opposition tawi ɓe joddima noon ɓe jewti ɗum kam ne wawi wadde fitna o tello hareji ɗi yo usto ɗo waɗi dialogue gueɗel ɗimmel ngel kadi président il faut haala o wiya est ce que mo jogui wonde candidat walla o jogorani wonde hande o yimɓe ɓe fof ko hen tawi ene ketti Macky Sall est ce que omo jogori haalde o wiya omo jeeya walla o jeeyaka hen ɗum kadi so haalima o wi omo jeeya hen walla o jeeyaka hen ɗum ma waw wadde feere ha tension o tello joni noon président ha joni kam ala ko haali président wino waɗa dialogue kono hewɓe opposition jaadani on e ngon miijo. Namdal sakkitingal nde noon ñawore nde nattirama ñande 23 ndu lewru ndu wonɗen ɗo ko holno gerdete nde ñawore Ousmane Sonko e Adji Sarr wawa wadde hara fitna waɗari hara hare waɗari e nder ndi leydi. Ousmane Sonko wi kañum norata ko laamu norata ko justice joni noon justice o kam so tawi tan eɓe pelliti ñaawde yoɓe ñaaw so ari e so arani so yoɓe ñaaw gueɗel ɗimmel ngel kadi so tawi eɓe mbi eɓe forcemo haw ara ɗum kam ko tension jogri addude. Mamadou Sy Albert mi jarnima sanne mi yetti a jarama. A jarama mi yettima no fewi. Mamadou Albert Sy walla Sy Mamadou Albert yo Allah waɗanen jaam en jetti en jarnimo. Ko winda e jayndeji. Ko winda e jayndeji ɗi e Rama Diallo mi salminima lawol gongol. Mi salmini Mamadou Barouba. E kabaruji jayndeji ñawre Ousmane Sonko riwtama na mbiyen faɗɗitama ha 23 lewru ndu gonɗen. Non Amadou Barouba ɗum humpiti hoorejo ñawore nde kenga talatare caggal nde Adji Sarr o suka debbo tumuɗo lundiyanke Ousmane Sonko e dolɗude e hulɓinirde ɗu hono wargo tawa ko on ɗon tawama to suudu ndu kanko e awkaɓe makko fu Ousmane Sonko kam notaki sariya hono ko hanuno taw ko imo jewno hollitade hoore makko to suudu sariya ndu gilla altinere ko heɓaka.
presse afrique puɗɗortoɗen nde jayde wi ñawore nde yaharama fanno gay e tati nduɗo lewru ɗo no jeɗɗire warore faɗitede ñawore nde koko haɓɓodi ende ndey kadi ndiyay tawa yeeso sariyaji keenga o debbo jewɗo suudu golle o sildu yimɓe to Adji Sarr gollanno to o wi'ana oɗo alhaali saabu keenga on ɗon heɗa ko famɗi fuu sey heɗe fañalaɗe tati bitto ko ñawore jokka ɗum waddi diwtinede ñawore nde faji jeɗɗire warore wiyata en presse afrique jani nde wi faɗɗitede nde ñawore jeɗɗire warore awka en Ousmane Sonko ana jiɗuno ɗum ɓurani juutude iɓe jelino heɓude fay so ñalaɗe 45 faaɓe cigilo fa wooɗa heɓindanade nde ɗon non nde ñawore no wiya o sariya jani nde wi fay so Adji Sarr tawama to suudu sariya kenga Ousmane Sonko kam notaki sariya kenga du ka sababu hono on ɗon heɓay talkuru ɗon no sariya nelday on ɗon talkuru ɗum humpiti awkama ko goto maître Larifu hono ñawore no gay e tati lewru ndu en noddirama ñawore spécial sabu nde ñawore teddunde waɗante hingo sanne du hono nde ñawore du ana wawi taw yimɓe kade tawede ñawoɓe kasin taw ke ñaweteɓe awkaɓe muɓɓen tan wonno ko tawete ana wawi du ñawirdu ndu acca yimɓe tawe yoga yiɓɓe tawede fu Sénégal wala mbiyen Sénéweɓe wi nde ñawore no fecci koreji Sénégal hande non Amadou Barouba handen ko alhaali o ana heewi yewtede e galleji e to médiaji fu so yoga ana miila ɗe tuume ko gaɗanaɗe hono haɗude Ousmane Sonko heɓude sembe to fandu politique na wondu miiloɓe ko ɗe ɗo tuume ɗe Adji Sarr fawi dow hoore yo Pastef no hani ƴeewede fa wooɗa sariya du waɗa golle muɗum taw wuñoraki nanna ñaamo Beneweb TV kañum wi fadde ko laaɓe heɓede o sariya faɗɗitaɗo aɓe lamni tan ɗum ɗon ana wawi sabade battinde dow politique Ousmane Sonko anniya gonɗo joni anniya ɗaɓɓude laamu e hitande warore nde lamdal gongal ana won haso ɗum ɗon battinana Sénégal ɗum wonno ko yimɓe gonɗe hulde joni hono laamu potal ko Sénégal andira ɗo Afrique hirnangue Amadou Barouba Dakar Actu kañum wi'i kala mayɓe bonondaji gaɗuɗi ko dow hoore Ousmane Sonko yowete est ce que yo Allah won ballo on tottama konngol e alarba ñande 17 jowaɓuru en yewtay ko faati e alhaali cinéma e battane mum en nder leyɗele Afrique ko honno fi cinéma on fewdori en nder leyɗele mon nelde lamijo mon ko yowiti e toɓɓere nden ka kowal 221 capanɗe jeeɗiɗi e jeego 644 12 e capanɗe jeetati Amadou Barouba tedduɓe ko ɓuri tengtude e kabaruji ɗi oɗo subaka alarba Sénégal ñawore jafoɗon ñawore hakkude Ousmane Sonko e Adji Sarr riwtama na mbiyen nawirama yesso ha ñande 23 lewru ndu gonɗen hoorejo ñawore nde ƴetti pelital hokkude ñawore nde fayida ko ɗum tan hani ñawede ñande mum Adji Sarr no tumi Ousmane Sonko yanugol na mbiyen dolugol mo RFI e yoga e jayndeji waɗi tefore nde no haɓɓodi e nangule jayndiyanke Olivier Dubois goppitaɗo ñande 20 lewru tataɓuru ƴaɓɓindu ndu caggal duuɓi ɗiɗi ko waɗi e juuɗe fedde jeediyankore Génim RFI ana nantina hande kono Franci no rewindi eɓɓore jayndiyanke o waɗude yewtere e goto e hooreɓe jihadiste en e majjum kono koɓe barkan jokkimo guila heblo makko ha e saaha nde o diftete na mbiyen ndew diwtete tedduɓe ko ɗum ɗo wonno ko ɓuri tengtude e kabaruji ɗi jantore men mawde hande paɗen koto Nigeria kalene haala tuundi ko immi e poore ɗum no battini tarindi ndi kono kadi gurdam yimɓeɓe o alhaali woni saabu wame ɓeydi battini kadi e fannu cellal keɗoɗen nasi Youssouf Ousmane buuwe nder galluje mawɗe nder leydi Nigeria wartani ummatore caɗele mawɗe nder duuɓi ga en ji ko foɗata sukkuki ilaɗi ndiyam nden foɗa paccam walla ilam non ma e wonnuki tarindi ɓurna buuwe ɗen ko leedaji ɗi tubankore wiyata plastic waste ka golle wayluki leedaji naftoraɗi faaki kuje goɗɗe ɗe yimɓe mbawata naftoro hande e jango wiyete plastic recycling famɗi sanne nder leydi Nigeria bano cimtol hukuma limgal ka National Bureau of Statistics andini daaɗe 10 tan gaylete walla kesɗitinte fu e taskaramji kewɗi gila gomnati moggal leydi Dr Ibrahim Yusuf no modibbo to yebre microbiology jaaɓi hattirde Bayero Kano. The data provided by the Bureau of Statistics
It's right because plastics are generated on daily basis. Cimtol gila hukuma limgal non woni ledaji e naftore de fini fu gam kala de ada soda fu yimbe e naftoro kesi kanjum fodi dudungo ledaji uri ko hisni tinte gwamnati hani hosa jabrude no fesinirta kampaniji walla societeji wona wodi nawliru hakkunde maji tefirta ledaji din koto e diboni di hisni tinte ko hanno wade gila arande dum fesinke no kuje rufuki buwe kala koto e amma kanka maka wodi kanudi sabu jikku yimbe wana komoye naftorto nokkuje den no hani ko yimbe gadata joni dum tafiki sukabe moftobe ledaji den fude dum holtini soinde kude amma wodi gannude sanne gam kugal ngal wala sewaku wodi hadaru nangaki nyawuji e makuje balmoji is to look for casual workers. It can reduce unemployment, but they are also facing a very serious health hazard. A sharp object. emi ɗo dow buwol zango wiyete zangorot nder fattude dakata industrial estate to kampaniji walla société gayloji buwe leeda ko andira e plastic recycling tawete kampaniji ɗuɗɗi sanne joni nasti ka wayluki buwe faaki kuje ɗe yimɓe naftorto hande e jango amma ni golle ɗen e guida e caɗele sanne joni mi nasta e nder kampaniwa gota gam mi nana no ɓe dogginirta golle maɓɓe. Idris Ibrahim kanko woni horejo golloɓe to kampaniwa Naslin Plastic. Alhamdulillahi yettore Allah gila ko min puɗɗi kuugal ngal ko ɓuri duuɓi 18 caaliɗi min potti caɗele ɗuɗɗe gandugol mawgol ɗum soyde yiite laatiriye bo gomnati lornayi hakkilo dow maaka joni on gi'ani ko'e mon ɓe gaddi yiite ɓurayi awaji 4 min puɗɗay kuugal nden ɓe kositinge kala kuudowo e nefa kam fuu wodi ɓillare nde'e a wa'ito a dirto a habda gam a heɓa yoɓugo derke en amma hunde nden o yayi sukaɓe tokkitata jijjije nden ɓe sufta ɓe gaddanamin ledaji ɗin golle ɗen ni e balla sukaɓe hewɓe gam keɓa ko ɓe golla. Haydar Abdullahi gollowo to kampaniwa ngan amna wana muka ranga rikewa gila arande be ekkitini min ha min mbawi min emi jaba naira ujune 45 kala lewru amma ko moy e to hewti akwai idan mataki ne bano horejo golloɓe to kampaniwa Naslin andiniyam eɓe keɓa ledaji ɗi ɓe gollirta gila sukaɓe famarɓe moftoɓe ɗi nder pattule mi fotti e woɓɓe moftoɓe buwe ɗen nder gallure Kano. Sunana Mika'ilu Awwal. Ne farko gaskiya kam akwai kalubale. Arande ni wodi caɗele kewɗe ɗe min gidata banane no kam min keɓa bote sanne na no goɗɗo tammoto sarde wonde min keɓa naira ujunere ujune ɗiɗi ma bo tati fa hewta 10 yake feere amma sarde wonde bo a wurtoto ta heɓi sa'a a ɓurata heɓuki naira ujune ɗiɗi a munya a hota saare non kai sa'a sai ka samu kamar daga iya 2000 haka ko 1000 ka koma gida. Kadi ko hani waɗe gam hoytinki golle wayluki buwe nder leydi Nigeria. Dr. Ibrahim Yusuf. You reduce the number of hani yimɓe usta naftorango ledaji non moso naftoraka leda nga ɓe bawata ɓe puɗɗita naftorango hani nga hesɗitini tiɗɗina kampaniji dogginoji filu waylungo ledaji ɗin so gomnati sembiɗini kampaniji ɗin ɗi mari sembe waylungo ledaji hunde hoytay ɓe ngala haaji titugo ledaji kesi ɗi marɗen heƴi ngam naftoroɗen ɗi kesniɗitini. ɗuɗgal buwe leda ɗe plastic west nde fini fuu e ɓeydo nder leydi Nigeria sabu soyde jabruɗe kanduɗe ɗe hesɗitinki ledaji ɗin nder duuɓi 15 caaliɗi limgal fedde United Nations wangini dow buwe ɗen ɓeydake e daaɗe ɓurɗe 116 ko ɓuri tonji millionre e toɓɓe 25 bo kala hitande leydi Nigeria e wurtina buwe leda ko hewtani tonji millionji 2 e toɓɓe 5. Nase Yusuf Usman, Kano, RFI. Ida na go nga sai bane ma gido an
jetti nultodiraɗo men to Kano Nanse Youssouf Ousmane en jetti dendagal heeɗiɓe refi fulfulde toon to karalagal ko Ibrahima Ba ko moƴƴi fo yette ba en jettimo en jarnimo tedduɓe so hasi gueno min gartat ɗo e silmaji 3 habrodirde mon.